eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande windande men wattore 14 eɗen jangga hande alkulal ño manggal e ño tokosal sa namdama holko serni ño e no mbiya pesguel so ala pesguel dow wonata ko ne pesguel dow wonta ño wadda faami no mo ñaggunoɗa o e oɗo ño ene nandi kono serdiɓe ko pesguel gonguel dow ngel bisimillah janggen windande men wattore 14 dow won toon ko masɗe men pular mi wino on noon pular ummorto ko banggue nano faya banggue ñaamo nden noon alkule gonɗe ɗo ɗe dow ɗe ko ɗe goni masɗe pular janggueteɗe ko a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo rewi hen ko a tokoso e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso rewi hen ko polle maɗa a e i o u ko ni woni jangde ma nde jangata e masɗe pular ɗo haaɗi garana alkulal ngal ko ño ɓe mbiya ña ɓe mbiya ño ko mbaɗɗa hen fof sellanima etotal ganda no ño windirte sa fayi windude ganda manggal tokosal bisimillah janggen masen ña ñe ñi ño ño gara pooɗa ña ñe ñi ño ño hakkude añ eñ eñ oñ oñ gara pooɗa añ eñ iñ oñ oñ les o ñañ ñeñ ñiñ ñoñ ñoñ gara pooɗa ñaañ ñeeñ ñiiñ ñooñ ñooñ alkulal ma ño timmi ɗo so ɗiggi a yalti e majjere ño kala ko winda hen a janggani andu koto ma woni ɗo kam gasi bisimillah janggen windande men wattore 14 a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo a tokoso e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso a poɗɗo e poɗɗo i poɗɗo o poɗɗo u poɗɗo ño mawɗo ño tokoso garama sen ña ñe ñi ño ño gara pooɗen ña ñe ñi ño ño hakkude añ eñ eñ oñ oñ gara pooɗen añ eñ iñ oñ oñ les ñañ ñiñ ñeñ ñiñ ñoñ ñoñ gara pooɗen ñaañ ñeeñ ñiiñ ñooñ ñooñ timmi ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga mbañitoɗa jangga ɗigga woni foti a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiiya lawol yo Allah wallu yo Allah newnu
aɗa yamon walluma noddu min 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya whatsapp o caggitoɗa saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen alkolamal ñoh nan ɗon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗon janggon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen